بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنتهم واتبع طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب سنن الصوم، وهي: واحد، تعجيل الفطر، وهو الإفطار عقب تحقق غروب الشمس، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. وقول أنس رضي الله عنه: إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن ليصلي المغرب حتى يفطر ولو على شربة ماء. رواه الترمذي وحسنه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe fow, o juula e hoore denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki mo soggande en fii korka kan. O yewti en farillaaji korka maa tugaale korka ɗen. Ɗum ɗon ko ko tawata korka gasta e ɓaawo mum. O yewti en ɗon ɗi tati tugaale korka kan, anniyagol ngol. Korka gasata e ɓaawo anniya. Dewe ɗen kan fof ko bee ɗe anniyane. Sabu on Laaɗo maa kon, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Amma korka kan, on Laaɗo maaki ɗon, "Man lam yubayyiti as-siyama qabla al-fajri fala siyama lahu." Ɗon woni ko ɗimmum ɗum, al-imsaku, jogitagol hoore mum, hara memaali taƴinooji ɗin, bonnooji korka ɗin few, ñaamugol, yargol, yiidugol e sonnaajo mum. Tammum ɗum ko zamanu, hara ko fewndo zamanu ka hoore, tawi on tigi hoori. Ɗum le ko ɓorde ka fajiri ndin feeri, ɗon e naange mutugol. So ƴetti ka naange muti ɗon, o hoori haa ka fajiri ndin feerta ɗon, haray o hooraali. Haray o heɓaali korka. Idan ko ɗii ɗoo tati woni beeɗii ɗoo, si ko yo korka wi'e woni korka. Si feƴƴi ɗin ɗon, haray ko sunnaaji korka ɗin, wi'ɗo ba sunanu sawmi, sunnaaji korka ɗin. Maanaa, yiɗaaɗi waɗegol fewndo korka. Yiɗaaɗi yo hooroowo on yo waɗu ɗi. Wa hiya ɗin le, go'o on, ta'jilul fitri, ko yawnugol tayruɗi ɗin. Oɗo o sunna o metta waɗde. Yani huntagol heña, yawnugol huntagol ngol. Ɗii ɗoo sunnaaji yette bari ɓe waɗayɗi hara no weltori kadi. Wa huwa, ko wi'etee ɗum ɗon, al iftaaru, ko taƴugol, aqiba tahaqquqi ghurubi shams, battane haqiqinnagol wonde naange muti. Naange mutugol tun, on tigi fellita nge muti, taƴa fewndo. Ko ɗum wi'etee ta'jilul fitri, yawnugol tayrude. Fii honɗun ɗun ɗon ko sunna? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu maaku Nulaaɗo ko o maaki, "La yazalu nnaasu", yimɓe ɓen seedataa, "bi khayri", hiɓe wondi e moƴƴere, "ma ajjalul fitra", ɗo nde ɓe yaccini tayrude ndin, ɗo nde ɓe taƴi heña. Ɓe sertay ɓe wondi e moƴƴere, fannin hiɓe taƴude heña. Anndi ɗun ɗoo holli won taƴugol heña ngol no moƴƴi. Si tawii huunde, so a waɗii nde, a serta hiɗa wondi e moƴƴere, haray ko haanuɗaa ko waɗugol nde huunde. Wa qawli Anas, e konngol kadi ko Anas bin Malik o wi'i, "Inna nabiyya", Tabiti wonde Nelaaɗo Allah, sallallahu alaihi wasallam, lam yakun, o laatanooki, li yusalli al-maghriba, himo juula futuro fewndo korka, hatta yaftura, haa o taƴa. Walaw ala sharbati ma'in, hay si ko yargol ndiyam, hay si ko yarande ndiyam, be o taƴira goɗɗum. Innaali ko ñaamugol haa haara. Kono kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wonaano himo juula futuro fewndo korka haa o taƴa. Hiɗen anndi o aroya yeeso ko e woloyay ɗum. Ko o taƴirayno si rutabuuji no woodi, rutabuuje ɗen, ɗum woni tamaro mbuyne, kana yafturu ala rutabat. Si tawi ɗen ɗon alaa, fa ala tamrati, ko e tamarooje yorɗe. Si ɗum alaa, o inni hasawati min ma'i, o surɓo surɓalle ndiyam. Ɗum ɗo holli wonde wono mawɓe men goo, ko ɓe maakata yon tigi kori futuro ko niɓɓutuɗo. Taw hawju. Ɗum ɗo faljere men. Ko reenagol, reenaare, reenaare haa, kono woppiti seeɗa. Ka meɗen Fuuta, en taƴay kono hara fayda niɓɓi, hara fayda sa waɗi ni, a yiyata leeɓi ma, ɗum de koni ɓen ene, miɗo reeni leeɓi ɗi. Ko ɗum waɗi, si ɓe taƴiri wano ka meɗen ga, haray si ɓe yi feere ko taƴi, ɓe ni, ɓe ñaami ñalawma suumaye. Annda sa yehi wano Makka, ma Madina, e leyɗe Arab ɗen alawji no mum, ka ɓe taƴata ɗon, naange mutay tun, nge mutugol, tawa no henti few, ɓe taƴa. Ɓe noddira ɓe taƴa. Ko ɗum ɗon woni sunna o, ɗum ɗon woni ko yamira. Anndi Allah subhanahu wa ta'ala ko yamiri kon, ko Nelaaɗo waɗi kon, ko ɗum ɗon moƴƴi. Na an ko calculta en na, ɗum ɗo, na calcul ma on few. Thaniyan, ɗimmum ɗum e sunnaaji ɗin, kawnul fitri ala rutabin, ko yo wonu ko taƴirtee kon, hara ko tamaro mbuyne, aw tamrin ma tamaro yorɗo, aw ma'in ma ndiyam. Wa afdalu hadhihi thalathati, ko ɓuri moƴƴude ɗiɗo tati, awwaluha ko ko atta woleede kon, rutab on. Wa akhiruha adnaha, ko ko sakkitii kon, ko ɗum ɓuri jaasude ɗin ɗon tati. Honno woni ɗum? Taƴirgol ndiyam. Nan no moƴƴi yon tigi ɗaɓɓu tamarooje mbuyne. Enen ɗum wela heɓande en ga. Kono tamarooje yorɗe ɗum ɗon no woodi. Jooni Allah waɗi alhamdulillah njula ɓen no addude ɗum en pagaille ka yaada o haray no woodi. Balo na suumaye to fewndo fewndo haray tamaro no yeeye. Yon tigi ɗaɓɓu ɗum hara ko ɗum o taƴiri. Wa huwa al-ma. Wa yustahabbu, no yiɗa, an yaftura ala witrin, nde o taƴirta hara ko fuuja. Thalathin, tamarooje tati, aw khamsin, maa ɗe jowi, aw sab'in, maa ɗe jeeɗiɗi. O fuujina ɗe. Li qawli Anas ibn Malik, sabu konngol ngol Anas ibn Malik o maaki, kana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on laatinoke, yafturu, himo taƴa, ala rutabatin, e tamarooje mbuyne, qabla an yusalliya, ko adii o juulugol, ko adii o juulude futuro on. Fa in lam takun, si tawii tamarooje mbuyne ɗen laataaki, ɗe alaa, fa ala tamaratin, ko e tamarooje yorɗe. Fa in lam takun, si tawii ɗen ɗon tamarooje yorɗe alaa, ay hasawatin min ma'in, o surɓo surɓalle ndiyam. Hasu, ko wooɓagol, wooɓalle ndiyam. Minen ɓe wiya surɓagol, ɓe ina wooɓagol. Tammun ɗum e sunnaaji korka ɗin. Addu'a'u inda al-iftar, ko du'agol fewndo huntagol. Fewndo on tino hunto, o du'o, o toro Allah. Id tawde, kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah woni laatinoke, yaqulu, himo maaka no inda fitrihi, saanga tayrudi makko, saanga o taƴi, o maaka, "Allahumma laka sumtu, wa ala rizqika aftartu, fataqabbal minni innaka anta samiul alim." O hadis ɗo ko mi annduno mo, ko wonde o sella, o waɗi ko karama ko ɓuri loyni. "Allahumma laka sumtu", Allah ko an mi hoorani. "Wa ala rizqika aftarna." Afwan. "Allahumma laka sumna." Eyi, janngo ko munji, acca ko windi. Allahumma laka sumna, Allah ko an men hoorani. Wa ala rizqika aftarna, ko e arsike ma kadi men taƴi. Fataqabbal minna, jaɓan men, innaka anta samiul alim. An ko a nanoowo, an woni nanoowo, ko an woni annduɗo. Wayto ko Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Kono hadith on ɗon nasir. E konngol karamokooɓe, ko ɗum waɗi woɓɓe ɓe ettike haa ɓe towni, ɓe inni mo ko hasanu li ghayri. Jaati on ɗon, du'a on ɗon pet. On ɗon no woodi ko seetta noon. Kono na ɗon on, na on ɗon tun woni hadis on. No woodi ko woni ɓaawo e ko yeeso. Ko ɗum ton addi albala o. Kono no woodi du'aaji ɗum. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. On ɗon no selli. Si ko on ɗon won tigi du'ore, alhamdulillah. Sina ɗum, yo du'a hay so ko Pulaar. Allah jaɓan men korka kan, yaafaɗa men bakkatuuji men, okkora men faaleeji amen ɗi. Si a waawi innude haajuuji maaɗa ɗi ma porɗa, e law Allah. Wa kana Ibnu Umar, Abdullah ibn Umar laatanooke yaqulu mo inna, Allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay'in an taghfira li dhunubi. Abdullah ibn Umar kanko ko imo du'orani ɗum ɗo. O inna Allah, min miɗo torre yurmeende ma nde, nde tawata yaaji, hewti piiji ɗin fof, hunni huunde fof. Mi tororo ma ɗum, nde yaafotoɗa bakkatuuji, e bakkatuuji an. Allahumma Allah, inni no min, as'aluka miɗo torre, bi rahmatika sabu yurmeende ma, allati nden wasi'at yaajunde kulla shay'in kala huunde, yaaji ɗuɗi kala huunde, hewtude kala huunde, torre ɗum ɗo, an taghfira li, nde yaafotoɗa mi dhunubi bakkatuuji an. Jowaɓum ɗum, afa nayaɓum ɗum, e sunnaaji korka ɗin, as-sahuru, no wiye as-sahuru, no wiye as-suhuru. Ko sullagol. Wo ɓen as-sahuru, sa on, sullagol ngol. Su, sa wi su, as-suhuru, koko sullorte. Sullagol, ko sullorte. Wono al-wudu'u wal wudu'u. Ko ɓen al-wudu'u ko waɗugol salligi on. Al-wudu'u ko salligorte ko. Woɓɓe wi aksum. Almuhim no wi as-sahur, no wi as-suhur. Sullagol. Wa huwa ɗum ko wiyete suhur, al-aklu wa shurbu fi as-sahari. Ko ñaamugol e yargol ka wendoogu. Fi sahari. Ɗum le woni akhira layl, ka lannugol jemma on, ka jemma o lannu, ɗum ɗon wiyete as-sahar. Tawa ko o ñaamiri ɗon, o yariri, bi niyyati sawmi ko anniyagol hooray. Ko ɗum o yimoro ñaami, na ɗum, ani bonɓe rewɓe no yimmo ñaama fewndo. Ma dawooɓe golleeji. Kono hara ɓe anniyaaki hooru. Ɗum ɗon wiyataake sullagol. Ani mo immike 4 heures 30 minutes. O ñaami, bisa mo anndi ko voyage ayo. O gasa o heɓoyta ko ñaama ka laawol. O wiide gasa o ñaama fewndo ɗon, o ñaami fewndo ɗon, ko fewndo ko e sulla, kono wiyataake o sulli. Idan ñaamugol fewndo ka sulletee ɗon, tawa no anniyi kadi sullagol, ko ɗum woni sullaare. Ɗum ɗon no yiɗa, ɗum koye sunnaaji ɗin jeyaa. Oɗo kadi sunna, yette bari ɓen no yiɗi mo moƴƴi. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, sabu maako naaɗo kam maaki, inna fasla, mo falji ɗo waɗi inna fasli, inna fasla ma bayna siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari. Tabiti wonde ko sendi hakkunde korka men kan enen e korka yimɓe defte ɗen. Anndi kamɓe kadi ɓe hooray. Chrétien ɓe, ɓe hooray ka. Eɗen anndi, hakkunde mars, avril, haray ɓe hoori. Ko sendi korka men kan enen e maɓɓe, aklatu sahri ko ñaamirgol hoore subaka. Sullagol ko kamɓe sullata. Ani kamɓe goɗɗo inni mi, mi anndaa ɗum, na defte maɓɓe ɗe mi janngi. Eni kamɓe korka kan ko yo ɓe ɗuytu ko ɓe ñaamayno ko, ɓe ñaama feccere ko ɓe ñaamayno ko. Laala ɗum ko fedde ko mi anndaa, ɓeeɗe wonɓe ɗo, ɓe jemɓe wonɓe ɗo, ɓe ɓen ɗo, kono ɓe ñaamata ñallal ngal fof. Ko leer hombo haa leer hombo woni ɓe ñaamata. Mi anndaa ɗum. Almuhim kono ɓe hooray. Kono ko sendi korka men kan, ko sullagol ngol. Wa qawlihi, idan, no moƴƴi enen e maɓɓe en seedu. Dewe ɗen mo be, lakum diinukum waliya diin. Ɓe huwondira ka aduna, kono affaire diina ka mo be yo wa ko kiɓori. Wa qawlihi, e maaku Nelaaɗo ko o maaki, tasahharu, sulle, fa inna fi sahuri barakatan, tabitiino e sullaari ndin barki. Ɗo ko yamiroore, lakin al amru huna li al irshad. Sulle, sabuna barki no ka sullaari. Hay si neɗɗo immata ko sullo haa o gayna, o walto, hara o jantaaki innde Allah. Nde mo fof ɗo ita bismillah. So gayno ni alhamdulillah. Heewi kon e nder ɗon o mouvement ɗon, o janto innde Allah. Ɗum noon ko barki no. Wallahi ko barki. Jantagol innde Allah, juulugol Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗum ɗon ko barki. Tawta noon barki ko Allah watta e o ñaametee ɗon. Jowi on e sunnaaji julde nden, ta'khiru sahuri, e afan, ñaawoore korka, na julde de, ñaawoore korka kan, ta'khiru as-suhuri ila al-juz'i al-akhiri min al-layli. Nennugol ndi sullaari haa ka peccun sakkitii kun kun e nder jemma on. Yani, nennugol sullaari ndi kan, haa sullagol ka fuɗɗoode, fayda ka hakkunde jemma. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sa makko no ko maaki, "La tazalu ummati bi khayrin." Mofte an en seedata e moƴƴere, ma ajjalu al-fitra, ɗo hiɓe yaccinde huntaari ndin, wa akharu suhura, ɓe nenna sullaari ndin. Fannin ko ni ɓe wayi, mofte an ɗen. Fannin ɓe huntoto law, ɓe nenna sullaari ndin haa ka takko hoore subaka, si ɓe sullo, haray ɓe wonde moƴƴere nden. Mafhum mukhalafa o, mafhum mukhalafa on ko wonde si ɓe acciri ɗum, haray moƴƴere nden kadi potti. Wa yabtadi'u waqtu as-suhuri min nisfi al-layli al-akhiri wa yantahi qabla al-fajri bi daqa'iq. No fuɗɗo waqtu sullaari ndin, waqtu sullagol ngol honto fuɗɗoto? Ko ka feccere jemma sakkitiinde nde naati. Min nisfi al-layli al-akhiri. Feccere jemma sakkitiinde nden. Ka nde fuɗɗotoo ɗon. Ko ɗon waqtu sullagol ngol fuɗɗi. Si ko aɗa ɗum haray ko hirtagol. Wa yantahi, ko honde hattata sullagol ngol? Wa yantahi, hattoyay qabla al-fajri, ko adii fajiri ndin feerugol, bi daqa'iqa, e minitaaji. Minitaaji seeɗaaji hara fajiri ndin feeraali. Ko ɗon haray frontière on, ko ɗon woni, ko ɗon on tigi fererata. Dalil on ɗo, li qawli Zayd ibn Thabit, li qawli Zayd ibn Thabitin, sabu konngol ngol Zayd ibn Thabit filli, o wi'i, radiyallahu anhu, o wi'i, "Tasahharna, men sullodi, ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wondugol e Nelaaɗo, men sullodi e Nelaaɗo, ñande goo. Ɓaawo men gayni sullagol, summa qama ila salati, o immi, o fewri ka julde. O immi tun, o yahi juulugol. Ɓaawo men gayni sullaade. Fa qultu, o wi'i, wi'umi, mo Zeydu fillani o. Ɗum ko taabi'iijo. Mi inni, "Ah, Zeyd, kam bayna al adhani was sahuri?" Ko jelu wonno waqtu hakkunde noddinaandu ndun e sullaari ndun? On gaynugol sullagol e ɓe noddingol ɓe as-salatu khayrun minan nawm. Ko honɗum wonno hakkunde mum? Qaala, o wi'i, "Qadru 50 ayatan," ko embere ko aayeeje 50 janngete. Minitaaji seeɗa. Ɗum waɗi ɗo, en ndaari, na yon tigi sullo haa as-salatu khayrun minan nawm on tawa seerde no ka junngo makko. Ko in kana, ka dagi wonno dagi. Ko, yani, yawgol haa fajiri ka feerta. Hara haa ka frontière, haa ka gaade. Ɗum tawa on tigi on toyde, yawgol no haa ɓatto. Ma garaba shay'an, taqriban akhadha hukmahu. Almuhim Zaid ibn Thabit, o sullodi e Nelaaɗo, ɓe gayni tun ɓe yahi ka juulirde kisan. O lanndaama ko honno wonno hakkunde gaynugol ɓe sullaari maɓɓe ndin e noddingol noddinoowo subaka on, noddinaano subaka ɗum, o noddingol, o wi ko embere aayeeje 50 ko janngete. Tanbihu, anndintinnugol. O wi, man shakka, on mo sikkiti, fi tulu'il fajri, peeral fajiri ndin, o sikkitike wonde fajiri feerii ka feeraali. O wi, lahu an ya'kula aw yashraba, no woodani mo nde o ñaamata o yara, hatta yatayaqqana, haa o fellita tulu al fajri, wonde fajiri ndin feeri. Summa yumsik, on tuma ɗum o jogito, o acca ñaamugol yara. Ette bari ɓe daña ɗum ɗon. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah to ɗum ka o wi, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Ñaame yare, ɗo yamiroore nden ɗo, wonaa farilla, ko mo no faala. Ñaame yaro, hatta yatabayyana lakum, haa ɓangana on, laaɓana on, al khaytul abyadu, gaarawol danewol ngol, minal khaytil aswadi, e immorde e gaarawol ɓalewol ngol, minal fajri, ka peeral fajiri. Yani ko faandaa ɗo, wonaa addugol gaaraaji ndaari heen, ngol ɗo rawni, ngol ɗo rawni mi, ngol ɗo gaddu bawɗi mi. Naa ɗum de. Ko on tigi fellutugol jooni, jalbeendi fajiri ndin yaltiti. Fajiri goongaari ndin feeñi haa ɗon. Ila si on tigi sikkitike, ɓe wi, al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Lasili on ko woni kon, yo ɗum wonu taw. Haa heɓen pellet ɗum ɗon iwi. Qaida fiqhiyya, al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Ma ɓe inna istishabul asli. Jooni ko jemma wonno. En kontay ko jemma taw haa wi'en pellet ñalawma on naati. Ñalawma on ko naata ko peeral fajiri ngal. Qaida goɗɗo goo wi, la yazulu shak, la yazulu, al yaqinu la yazulu bi shak. Pellital iwrata sikke. Bi maana pelletti ittirtaake sikke. Pelletti ko ittata pelletti o ko pelletti goɗɗo goo kadi. Ɗum waɗi mo sikki salligike, felliti o salligike. Yaha noon, o sikkitoyna, he, ene mbi on tigi salligi, hay huunde ɗumantirnaaki, ɓernde waɗoya yidi toon. No wayi tawa si tawi o yetto ko on tigi yaltuno, iwi ka ɓeya woni ɗon, o ari, goɗɗum yaltuno. Yaltuno, yaltano, yaltuno, yaltano. Ɗo, yaqiin on ko hedda. Ko pellet o salligike. Jooni noon o sikkitike o salligi woni ka bonaali. Idan heddoto ɗon ko o salligi, on ɗo salligi o juuliray mo. Jumhur wi ɗum, Maalikanko ɓe wi noon. Maalikanko o wi sikkitagol salligi bonnay salligi. Ko waɗi hiya ɗaɓɓira juulirgol julde nden salligi mo a sikkitaaki. Pellet. Kono ko ɓeyda jogii dalil. Gorko ariino e wulliti ka Nelaaɗo. Ma neli woɓɓe yo wullitan mo ka Nelaaɗo, lanndano Nelaaɗo. O wi kanko, e nder julde makko nde, o heɓay ka reedu makko goɗɗum. Sikkitoo, est-ce que goɗɗum yalti e makko ka yaltaali? Reedu waɗay guru gara, guru gara, o mollo mallana tun haa o taw si goɗɗum fuutaaki. O wi kanko mo heɓa ɗum ka julde. Yo Nelaaɗo, yo ɓe lanndi Nelaaɗo. Ɓe lanndi Nelaaɗo, ɓe ni, ha, goɗɗo en neli men, ni mo heɓira ni. Nelaaɗo maaki, la yansarif hatta yasma sawtan aw yajida rihan. Wota o accita julde nden de haa o nana hito. Si o nani puu, ɗum kan o anndi pellet. Ma luuɓi, hendo yalto toon ɗum wonde no luuɓay. Ɗon kan hay o anndi. Maana haa o fellita. Mo sikkitike accitii ɓeyngu mum ka o accitaali. Ɗo kadi lasli dewgal ngal no heddi. Maana Al yaqinu la yazulu bi shakki. Ko ɗum o addani en ɗo. Wa qad qila, wi'anama li Ibn Abbas, Ibn Abbas radiyallahu anhuma, o wi'ana, nani goɗɗo wi, "Inni atasahharu," min miɗo sullo, "fa idha shakaktu amsaktu." Si mi sikkitike fajiri feeri ka feerani, mi jogito, mi accirani. Fa qala lahu, Ibn Abbas wi mo, "Kul ma shakakta hatta la tashukka." Ñaamu ka sikkitiɗa ɗon haa tawa a sikkitaaki hannde kadi. Ha, ɗo yette bari ɓen weltoto ɗo. Allahu akbar. Faniɗa sikkiti, ne fajiri feeri ka feerani. Ñaamu. Hayna, a, pellet ɗo noon fajiri feeri na. Halas, mi haa ɗo fean ɗo. Ɗum noon wota yette bari ɓe wota ɓe ƴetto ɓe pottu rido on dey, ne hen tigi. A, ay, ay, no, ferma en rido no an kadi. Ta ɗum ana ɗum, accu ɗon taw. Na ɗum de, wala kullin, ko ɗum ɗo pelletti on, ittata kadi pelletti goɗɗo goo, ɓay jemma on naati pelletti, ko e nder jemma on wona, yaltugol ngol kadi, ko be wona pelletti, sina ɗum haray ɗon tigi o ñaama. Jim, makruhatu as-sawmi. Yukrahu lis-sa'imi umurun min sha'niha al-ifda'u ila fasadi as-sawm. Jim, makruhati sawm, añaadi ɗin ka korka. Maana, on hoori. No aña ka o waɗa ɗin. Ko honɗum waɗi? No waawi ɗi wonoya sabu haa korka makka bona. Fi kala kanji no gasa ɗi bonnata. Kono no weeɓiti. O wi, "Yukrahu," no añana, "li sa'imi," hooruɗo, "umurun," piiji. "Min sha'niha," no e fiyaake ɗin piiji ɗon, "al ifda'u," hewtinoygol, "ila fasadi sawmi," bonugol korka kan. "Wa in kanat fi haddi dhatiha," hay si ɗi woni kanji e jaati majji on, tigi tigi majji on, "la tufsidu as-sawma," ɗi bonnata korka. Kono ɗi waawi wonde sabu haa korka bona. Wa hiya, ɗin ɗon, e hino ɗi ɗo. Wahid, al-mubalaghatu fil madmadati wal istinshaq inda al-wudu'i. Fantinagol ka wuyɓagol maa ka sorkinagol saanga salligi. Wuyɓagol ngol bonnata salligi. Bonnata korka. Sorkinagol ngol kadi bonnata korka. Kono ɗuɗɗingol no aña, ko waɗi ɗum no waawi fuutoyo feƴƴa. Si fuutoyke feƴƴi, tino wuyɓaade tun, ɗum gokku wiɗo cala. Woygoy culloyga, ye. O ɗumanno, o ndaara, mi heɓi ko mi wolanta e gooto. Wonde on tigi fanka ɗon koy. Ma poɗo tun o so'oya ga heccini. Ah. Haray korka boni ka bonaali. Ka Imam Malik, haray ka boni. Imam Ahmad, kanko wi haray bonaali. Ka Imam Ahmad, kala ko wo fooluma, tawi na an, na e annuye ma. Ko tawde feere ala, bonnata korka. No yeggitugol ñaamugol, yeggitugol yargol. E ɗon ɗo si feƴƴi ma, coongi ari naati ka hunduko ma varak, ma sifano ɗum ɗon. Ɗum ɗon fof, bonnata korka ka Imam Ahmad, no bonna korka ka Imam Malik, sina coongi ngi. Ɓay ngin ɗon na ñaamete. Ɓuri sellude ko bonnata korka. Kono ko yon tigi watta hila. Ta on tigi nano maaki, ma kanno, oɗo sahabajo, Laqit ibn Sabra. Laqit ibn Sabra o wi, "Wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman." Fantino ɗuɗɗin poɗugol ndiyan ɗan naatugol ka kine, ka sorkinagol, sina haray ɗa hoori. Ndaare, ɓe ɗiɗo non ko ɗon ɓe jogiti, ɓe waɗi dalil. Imam Maliki wi, sa wi o, Nelaɗo haɗimo, ko ɓay si o waɗi bonna e korka. Imam Ahmad, o ƴetti ɗon kadi o wi o bonnata korka, sinano o innayno, si a waɗi ɗum, a waɗo si feƴƴoyi haray, korka ma kam boni. Mo be nangiri sengo, wi ko min ko ɗum ɗo, ko min jeeyi o hadis. Naam. O wi, Awa, li qawli sallallahu alaihi wasallam. Hadis on, oɗo ko Laqit ibn Sabra, woni ko fillimo, lano ma kanimo wa balig fil istinshaq illa an takuna sa'ima. Wa qad kariha lahu sallallahu alaihi wasallam al mubalaghata fil istinshaq. Nelaɗo, añanimo, añi yo fantino ka sorkinagol, khashiyata an yasila ila jawfihi shay'un min al ma'i fa yafsuda sawmuhu. Ka hulangol mo, wota hewtoy ka reedu makko huunde e ndiyan ɗan, ɗum bonna korka makko kan, ko ɗum wasi o haɗi mo. Ɗimmum ɗum, al qublatu, lunnagol sonnaajo mum. Id, tawde, kadi tusiru shahwatan, no waawi nde lunnande ɗo, irta memmina faale. Tajurru ɗum ɗon pooɗa ila ifsadi sawmi, bonnugol korka kan. Ɗum defa mo, bonnugol korka kan, ko ka ɓowri, o morto tun, hop. Ɗum bonnira, bonna korka kan bi khurujil madhi, yaltugol madhi on, awil jima'i ma rendugol ngol tigi, haythu tajibul kaffaratu, nokku ka tawata hay kaffara on no waɗɗo. Ko masala yeddondiraɗo moƴƴi hakkunde karamakoɓe. Lunnagol, sonnaajo muɗum no hoori. Woɓɓe wi no harmi few, woɓɓe wi no dagi few, woɓɓe wi no aña, woɓɓe wi ni hey, senden hakkunde suka e beerawo. Si ko beerawo, faale fayre lanire no on ɗon no dagi. Si ko suka, on ɗon, fe on ɗon piiji ɗin fof no wayi en active. Ko honɗum waɗi si ɓe yeddondiri? Ko sabu o hadis, nene men Aisha o maaki, "Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu ba'da nisa'ihi wa huwa sa'imu, lakinnahu amlakukum li irbihi." Nelaaɗo no lunnotono yoga e sonnaaɓe muɗum haray mo hoori. Aisha wi kono, imo wawtino hoore makko ɓuri on. Bi maana ɗo wawtiɗo hoore mum, fellutuɗo wonde lunnagol sonnaajo makko o memminta, masinta kuranji ɗin fiw. On ɗo no daganimo. Fellutuɗo kadi, piiji ɗin fof no an, no alerte, no fof no hebli. Oɗo kadi no harmi e makko. Sikkitiiɗo no añana. Ko ɗo woni algawlul faysal o. Rentagol ngol ko woɗɗitagol fes. Mi naati memaadi ko mi naataali ɓuri. Kanko ɗo addi ɗo wonde, yaltugol madhi on bonnay korka kan. On no kadi ko masala khilafiya no gasa o jantoyomo yeeso. Tammun ɗum, idamatu nadhari bi shahwatin ila zawjati. Duumingol ndarɗe mum ɗen, ndarɗe faale e sonnaajo mum on. Jokkintinna gite ka ɓurata nokkeeli ɓurayɗi welde gorko ɗin e sonnaajo makko on. Taɓanɗo o wi ko sonnaajo makko. Ɗum ɗon itti e sikke kan o wonɗo avariya on. Hein? Si tawi hay sonnaajo makko na yo jokkin gite, o ndaara moƴƴi, o ndaarira faale kadi, o ndaara no kinal ngal moorori, no sukundu juutiri, no ɗum ɗon itti sikke e sonnaajo janano. Ɗum noon, ɗon sonnaajo on fuu, hay daganiiɗo mo, taw o ndaarir mo faale. Ɗum ɗon woni ko kanko tigi physiquement himo dari yeeso on tigi. Woni ko ka écran, woni ko ka photo ka kaydi. Sabu na fof memminay tana. Ko waɗi jooni ndaarugo sonnaajo mum, o na kañum tigi harmi ma bonnata korka kan. Kono ɗum no waawi pooɗude mo, ndaara ɗon haa, ya. Ɗon anndi Seydina, wala, goɗɗo go na Seydina Umar. Goɗɗo go arno o wi Nelaaɗo. O wi, "Mi halkike." O ari mo nanga sukun makko, ɗum wippita ko na ɓoyya o nenan. Fa bela, mi maayi, mi maayi, mi halkike, mi halkike. Lan maaki, "Honno halkuma?" O wi, "Mi yani ɓe ngo ñalawma suuma e." Mi ndaari mo, mi tawi, op. Mi wawata mo ñaade. Maaki, "No waɗa? Ñalawma suuma e. Jemma o gaynantama." O wi, "Wallahi." Mi ndaaru mo ha. Seydina Omar kadi wanno ɗum son, kono kanko ko na korka farilla, ko korka naafe. O wi, "Nadartu fa hashashtu." Mi ndaari tun mi ɓandu ndun fof riɓi. Mi tawi mi wawata dartaade. Wa ala kulli, o ɗaani, Nelaaɗo maaki mo, maaki jooɗo. Ene, ɗa mari daande ko rinɗina. Daande sina nde ɗo mi mara. Ɗa waawi, e mari, e waawi hoorugol lebbi ɗi jokkindira. Ko na korka defimmi ɗum. Hay lewru wooturu mi waawaali muññaade, mi anndaa si wiyaama lebbi ɗi ko hono mi watta. O ɗa mari ko ñammina miskinɓe 60. Miskino hombo? Ma bayna labatayha afqara ahli bayti min bayti. O wi e quartier ji ɗin hakkunde Madina ɗo, funnaange saare nden e hirnaange saare nden, wonɓe hakkunde ɗo ɓen, maana saare nden fuu, alaa suudu ɓilliindu hewti suudu an ndu. Ala kulli, ndun ɗon ko non feƴƴirno, holli wonde yiidugol e sonnaajo muɗum ñalawma suumayee no bonna korka. Ɗum noon no jeyaa e ko watta sabuuji haa faaleeji memmino duumingol darɗe ɗen e makko, darɗe faale. Ɗum waɗi yoga e yimɓe moƴƴinooɓe, suumayee ari, ɓeyngu maɓɓe ñalorma. Ka ɓeyngu maɓɓe woniri mi yarata few. To won toon ga. O plus et moins, si ɗum ɓattondiri, kara noon kata fettirde. O wi, nayaɓun ɗum, al fikru fi sha'nil jima. Miijitagol e nder ñalorma suumayee, fii no honno yiidita e sonnaajo muɗum. Miijito ɗen golle ɗon. Ɗum kadi no memminagoy. Wonaa miijagol ngol harmi, kono no waawi wonde sabu haa maniyu yalta e on tigi. Si ko madi on yalti, ko ɓuri selde ko bonnata korka kan, Imam Maliki wi kañum bonnay. Kono no waawi maniyu on tigi yalta. Si maniyu on yalti kan, haray korka boni. Jowi on, al lamsu bil yadi lil mar'ati aw mubasharatuha bil jasadi. Meemirgol junngo mum ngol sonnaajo on. No tawata ko sonnaajo makko bete. Wonaa sonnaajo janno. Meemirgol junngo ngon, mawlira mo junngo ngon. Aw mubasharatuha bil jasadi. Ma soccondirgol e makko ɓanndu ndun, hay sinaa junngo ngon. Ɓanndu guri e guri. Ɗum kadi no añaa. Ko waɗi? Ɗum ɗon fof no waawi on tigi mema ɗon tun maasa. Jeego on, madghul ilki khashyata an yatasarraba ba'du ajza'i minhu ila al halqi. Ƴakkugol gosordu. Maa ɗum ƴakkugol singon. Ilk, wande singon ko ilk ɓe wiyata. Ma, ay ko gosordu. Ƴakkugol ɗum no añaa ka hulgol ta khashyata, ka hulgol an yatasarraba, nde reɓata, to ko wiyata reɓata. Wiyeten mole molenno, yani si'a ba'du ajza'i, yoga e kuntoy, minhu, e o, e ilko on ɗo, ilal halqi, hewtoya ka daande ga, feƴƴoya. Mana ƴakkugol singon. Hana, ka on tigi ƴakka singon, ta ɗum feƴƴoya ka daande ga. No ɗo, wano hoynangol fayɓe ɓen, wano leemunne maa ko watta non, hara ko pay koy koy. Mannagol ɗon haa ɗum feƴƴoya ka daande ga ɗo, hino añaa. Si feƴƴoyi, yarli bonnay ka bonnata. Si tawi ko ñaamete, si feƴƴoyi ɗo, hewtoyi ka ma'ida, no bonnay korka kan. Si ko e hoore tembete. Jeɗɗi on, zawqul qidri awi ta'am. Mettugol ko woni ka wureere, maa ɗum ñaamete wo ñaamete. Mettugol ndaara si lanɗan yoni, maa ndaara si sukkar yoni, maa ndaara si no haaɗi, maa no lammi, maa no rijji, maa no bayɗi. Ɗum ɗo no añaa, nawde ma no harmi. So on tigi maɗɗike, o tutti, no newna. Sonnaajo wonɗo e moƴƴinde wano mboyri en, moƴƴinde, yani, mettagol ka hoore ɗenngal ɗo, annda. Ɗenngal ngal ni no jogii hasasiya, no waawi ngal annda lewñeendi sukkar on no fewndori, o tuttita kadi, kono naa yo o moɗu. Kono kulol taw maɗɗon tun, o yeggita tun, feƴƴa wiya, "Palo, i!" Jaajankaare on hoora, yee, Allahu akbar. Ko ɗum wasi no añaa, kono sina ɗum si on tigi ɓennoyta, haray no dagi. Saminan, jeetaɓun ɗun, almadmadatu li gayri wudu'in aw hajatin tad'u ilayha. Wuyɓagol ngol, waɗugol ndiyam wuufa ɗan. Hara na salligi. Hara na haaju kadi landiiɗo ɗum. Na goɗɗum o ɗumanni ka hunduko wuyɓagol tutta. Wuyɓagol ɗon tun dembina ɗengal ngal, awa, fii yo hunduko kon yo ɗumanno. No dagi, ɓay ka hunduko ɗo, ɗum ɗo ko yaasi konta. Ko ɗo woni frontière on ɗo. Ga on fof on tino wawi maɗɗar ɗo kala ko faala. Kono ko hulgol ɓay ɗo, wonde so maɗɗike ɗo wuufi ndiyan ɗan, no gasa iilugol, haaju iilugol yana e makko. Ma wowlugol tum, ga, ɗum, mi yiya ga pulloy. Ko sabu ɗum no weeɓiti ko ɗum añira. Kono nawde ma no harmi. Jeenayaɓun ɗum, al iktihalu fi awwali nahar, wala ba'sa fi akhirihi. Finagol, waɗa gollitirgol fina. Hono ni fina? Waɗgol kale ɗo. Ga gite. Ko ɓe watta kon ka gite ɗo. Ka mbay mbayke. O ɗum ɗon ka fuɗɗode ñalorma, no aña, tawa no gasa ɗum waɗe tahallul. Si yoosi, nanga yitere nan ɗo, no waawi naatugol ka yitere haa hewtoya ga. O wi kono ella alaa ka lannode ñalorma. Ko waɗi, si ka lannode ñalorma jooni wano e 16 heures, 17 heures, ɗo yo wiye ɗum yoosi haa naatoyi ga haray futuro heewi. Kono ko selli kon ɗo añaaka. Te bonnata kadi korka. Hay sintingol ndiyan ka, ma lekki ka gite ɗo. Ko sintite ka gite ga. Hay so nti so'i ka daande ga. Bonnata korka kan. Ko waɗi, ko on tigi so'ata ka daande ga kon, laysa bi darura wonde haray, rewi ɗo hewti ga. Ɓanndu ndu no jogii marakisul tahassud, hasasiya. Ɗo ko marakisul hasasiya. No waawi kala ka, ko heɓi ka hoore ga, no waawi anndaade ka daande ɗo. Wala kulli no bonnata korka. Ɗo ko hadis mo sella, o sappi ɗo, añegol waɗugol kale on ka gite mum ɗo bimbi, ma ka fuɗɗode ñallal. Ta ɗum yoosu naata ka yitere ɗo haa hewtoya ga bonna korka. Alqawli wonde ɗum ɗon no bonna korka. Te bonnata. 10 on, alhijamatu ko hombitagol ngol, awil fasdu ma pesagol. Pesagol, seekugol, ɓe seekata ka gaɓɓuɗe ɗo. Hari ɓe waɗano ɗum ka? Fewndo ko yimɓe suusi reedu. Jooni, manda ko honɗum? Ko kulol reedu ka, ko ɓayɗo na civilisation, yaada e civilisation jooni on, ko ɗum si, ɗum acca. Pesagol, o wi khashiyata da'afi, ka hulgol lo'ugol, al muaddiya, hewtinowol ila al iftari faade e taƴingol, lima fi dhalika, sabu ko woni e ɗum, min at taghriri bi sawmi, e fayde ɗaynugol haa bonna korka mum. Taghrir ko suynugol haa fayda korka bona. Mana weeɓutugol korka muɗum e bonnugol ka. Hombitagol. No jeeya e masalaji yeddondiraaɗi haa mettuɗi kadi jittinde, taw si hombitagol ñalorma suumaye bonnay korka kan, ka bonnata korka kan. Laaɗo tawi Jafar, goɗɗo no hombita ɗum. O wi, "Aftara hadani," ɓeeɗo ɓe taƴi. Nokku o wi, "Aftara al hajimu wal mahjumu." Hombutuɗo e hombitaaɗo, korka mum boni, ɓe taƴi. Tabiti wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa sa'imun wa a'ta al hajjama ujratahu. Nelaaɗo hombitike himo hoori. O yoɓi hombutuɗo mo, o jonni mo joddi makko ndi. Ɗiɗo hadisaaji, karma ko ɓen yangi moƴƴi fi hiɓɓindirgol ɗi. Woɓɓe ƴetti, dhahabu madhhaba at-tarjih. Madhhaba at-tarjih ko ya ƴettu goɗɗo, acca goɗɗo. Woɓɓe inni, "Hey, ko jiccini kon, ko kon laaɗo waɗi kon." Ɗo wonde hombutuɗo on e hombitaaɗo on, ɓe taƴi, holli wonde na hombutugo, na ƴiƴanan ko yalta on ti kon taƴini mo. Woɓɓe inni, ɓe taw hiɓe ño'a yimɓe, ɓe wowla e hoore yimɓe, ko ɓe faala o, ɓe inni ɓeeɗo ɓe taƴi. On taƴugol ɗon, wona wondema korka boni few, ko bi maana njoddi maɓɓe bus e korka maɓɓe kan ko ɓen ɓe wonno e ñowde hendoto. Ta'wilatiji bus no nder ton, haala duutuka no nder ton. Woɓɓe goo wi'i, jiccini, ɓe jiccini e wonde hombitagol ngol bonnay korka, ko Nelaaɗo hombiti kon, ɗum ɗon ko golle. Konngol ko Nelaaɗo maaki no jogii doole ɓuri kamɓe ko ɓe waɗi. Sabu na kamɓe waɗugol maɓɓe ngol no waɗa ihtimal wonde no gasa ɓe jogii nganto ko ɓe waɗani. On anndi ɗen non jooni o wi'i en ono yaade hurgo, woni ko njano woni ko tosoko taw fewtu qibla on, taw huccu qibla on. Abdullah ibn Umar yi'i mo, himo hunta haaju makko, himo fewti Baytul Maqdis, aɗa ɗo mo hucci suudu Kaaba ndun. Ko hono yetteten ko ko o maaki kon, kaa ko ko waɗi kon? Ɗo hatman ko ko maaki kon ƴetteten. Ko waɗi kon no gasa mo jogi no nganto ma o yejjutu ma goɗɗum goo. Ɗo kadi woɓɓe ƴettiri non. Tigi on ɗon no masala no yeddonira moƴƴi. Khulasa on, si on tigi lo'i, fayda haa kirki boni, korka ngara boni. Si lo'inaali mo, bonnata korka. Ƴettu ɗum, on masala ɗon no woniri non, jonnaamo okkugol ƴiiƴam e nder ñalawma suumaye. Na ƴettugol, prélèvegol ƴiiƴam de fii ndaarugol ka laboratoire. Ko okkugol ƴiiƴam muɗum nawnuɗo. Ka hombitagol ɗo, ko wi'uɗen wo tabintinde o ka hombitagol, ko noon kadi hara jonneten e okkitirgol ƴiiƴam ɗam. Ko ɗiɗo adduno añaari ɗin ka korka, hoorɗon no aña waɗugol ɗiɗo, wona kanko on no wirno, wona wondema kanji e zaati majji ɗi bonnay, kono ko ɗi dambugal fayda fii ka bonata ɗon. E fuɗɗen seeɗa. المادة التاسعة فيما يبطل الصوم وما يباح للصائم فعله وما يعفى عنه فيه. Oɗo matière jeenayaɓo, ko honɗum bonnata korka? Ɗum no nder ɗo. Ko honɗum dagani hooruɗo waɗugol? Ɗum no nder ɗo. Ko honɗum o yaafete e muɗum e nder korka? Faljere hoyto so ko yehi mo yaafe e muɗum. Ɗiɗo piiji tati o yewta e muɗum. Ara non ɗum. Alif, ma yubtilu sawma umuru hiya. Ko bonnata korka kam, ko piiji ɗille woni ɗiɗo. Wahid, go'o on, wusulu ma'i'in ila al-jawfi bi wasitati al-anfi kas-sa'uti aw al-ayni wal udhuni kat-taqtiri aw ad-duburi wa qubuli al-mar'ati kal-huqnati. O wi kanko no jeyaa e bonnooji korka hewtugol ko selbi, maaye, ko wayi wa, ko ndiyam ma ko wayi wa ndiyam. Ko selbi ilal jawfi, ka luuro reedu ley nder ga. Tawa honto ɗum rewi? Bi wasitatil anfi, tawa ko laawol kinal ngal, ko ɗon ka kinal waɗa, kas sa'uti, wano, toɓɓugol goɗɗum sintingol ka kine. Awil ayni ma hara ka yitere rewi. Hara ko goɗɗum sintina ka yitere hewtoyi ka luuro ley ga. Wal udhuni ma hara ka noppi, ko ɗon sintinira. Kat taqtiri, wano sintingol, toɓɓoy, toɓɓoy. Si rewi ka kinal, ma ka yitere, ma ka nowru, hewtoyi nder ga. Hara ko huunde selbunde, o wi ɗum ɗon bonnay korka. O wolaali fi hunduko. Ka. Ɗum kam no annda, hunduko ɗum ko ɗum woni laawol ɓurngol njanɗude ngol, fii, ko iwata yaasi yo hewtu ka nder reedu. O wi, awi duburi, ma hara ko ka duburu rewna, ka soɓe njano rewata ɗon, hara ko ɗon naadira. Hewtoyi kadi ka nder reedu. No anndi waɗi comprimé je goo, e lekki, wano ɓuuriije goo, e lekki, sofu ɓanndu, ko reedu ndu wulata, kono no waɗi comprimé je goo njane, ko ɗon ɗe naadirte. Si ɗe hewtoyi ka reedu ton, ɗe honci ton, si ko wulnoo kon no waawi ittude. No ɗuyta kadi, wano honno, ɓuuriiji goo. Ko ɓe inni al-huqna ash-sharjiyya, al-huqna ash-sharjiyya. Wa qubulil mar'ati, ma ka farji sonnaajo on, hara ko ɗon rewna, hewtoy ka nder reedu. O wi kal hukunati, wano pikiiru. Woodi pikiirji goo ko ɗon pikirte, kono ɗin pikiirji watteɗi ton, e pikiir ko naadete na meselal. Ko wiyete al hukna sharjiya, pikiir duburi, ɗum ɗon meselal alaa e muɗum. Kono ɓe waɗa ɗon, ɓe naata ton, ɓe pompa. Ka sonna ɓen kadi ɓe waɗana ɓe ɗum fii laɓɓingol nder ton, ma si tawi infection no woodi, sifa no ɗum. Kono ndaarama tibbiyan, farji sonnaajo on e tuuba gorko on, na laawol ɗon jogondira hewtogol ko woni ka nder reedu ga ka mayda. Ka ñaamete yaata ɗon, ɗum mo rewniɗa hewtoyta ka ñaamete yaata ɗon few. Jooni noon, markazu tagdiya, centre fii ñaamete on ka ɗumannoto ɗon wona ñaamete ɓanndu ndun hendo ɗum siiɓo ɗum naftora, ko ka maida, ka reeduru, e ka al ama al kabira, teteki njani ɗin. Ko ton si ñaamete hewti ɗon, ko ɗon ɓanndu naftorta. Jooni noon, ɗiɗa laawi ɗiɗi hewtoyta ton few. Ko ɗum waɗi ko selli kon. Kala lekkeele ko waɗete e farji sonnaajo, ɗum ɗon bonnata korka few. Ko noon kadi tuuba gorko, gorko kadi ɓe waɗa, ɓe rewna ɗon, ɓe pompa. Ka ihlil, ko wiyete ihlil. Hoore tuuba man ɓe rewna ɗon, goɗɗum ɓe pompa, naata, hewta ka masana ga, ka laɓordi. Si wonɓe wonduɓe prostate ma, ko wayi tawno ɗum, ɗe nawnaaje, ɓe naadira ɗon lekkeele. Ɗum ɗon kadi bonnata korka fes, puisque hewtoytaaka mar, na laawol gootol few. Heddi ko duburi ka ɓaawo. Ɗon no woodi e docteur ɓe ko wiɓe ɗon si rewnaama ɗon no waawi hewtoyde ka tetekol njanol. Tetekol njanol ngol ko e marakizu tagziya jeya, ko e centre ji ka ñaamete on, ko siiɓoto ñaamete kon jonna ɓanndu ɗum. Kono waɗi ɓe ni si tawi ko ɗon rewna, ɓurɓe ɗuɗde ɓe karamakoɓe no wi ɗum ɗon bonna e korka. Si ko lekkeele rewna ɗon, ko wujete rewna ɗon, ko piiji ko rewna ɗon, wo si alimentation ɗon, ɗum ɗon bonna e korka. Ɗimmum ɗum, ma wasala, taban ko ɓuri sellude kon e konngudi karamakoɓe. Masala on kanko no yaari ɗo noon ko wonde ko sintinira ka gite, ma ka kine, ma ka noppi, si hewtoyi ga bonna e korka kan. Kono ko mahallu khilaf, imo hanno sappagol yedodiral ngal. Ɓuri sellude kon kala ko rewna e ɗiɗo bonnata korka. Sabu na ko rewi e ɗiɗo kon fof ko hewta ga kon ko gokku tunni. Nowru ndun si tawi ndu, yani appareil wonɗo nder ga on o bonaali, wiyeten tabla. Si tabla on bonaali, ko sintinten ɗo kon ko gokku tunni si yara. Karahan wurin ko anndoyto ga kon haray no fanɗi ha feƴƴiti. So tabla on non boni, mi mana kale on si iwi, ɗum ɗon aray si waɗama ɗo tun, aray ha fof fayda ko waɗa kon, aray ha hewtoya ga, ɗum ɗon aray bonna e korka kan. Gitte ɗen ɗo kadi bonnata, ko selli ko ginal ngal men. E ɗimmum ɗum, ma wasala ilal jawfi, koko hewtori ka fulkuru kon, bil mubalagati, sabu fantingol, fil madmadati, e wuyɓagol ngol, wal istinshaq, e sorkinagol ngol, fil wudu'i, ka salligi, wa gayrihima, hara na salligi. On tigi wuyɓi ke tawa na salligi feƴƴori, ma sorkini ke tawa na salligi, ma na salligi feƴƴori, kanko o wiɗo bonna e korka. Ko ɗum woni madhabi Imam Maliki on no wiɗen no nane. Tammun ɗum khurujul maniyi, ko yaltugol mani, bi mudawamati nadari, sabu duumingol ndarɗe. Aw idamatil fikri, ma neeɓingol miijo, duumingol miijo, aw gublati, ma lunnande, aw mubasharati, ma memondiral, mowlindiral. Mo waɗi ɗum ɗo fof, mani yalti e makko, haray korka boni. Woni o ndaaru haa ferentayi. Mani yalti. Ma o miijiti haa, ma o lunni, ma o mowli. Ɗo on ko goonga makko. Ɗum ɓuri sellude. Nayi on, al istiga'u al amdu. E tuutande e hoore tembete. Looƴo tewo, looƴo tuuta. Ɗum bonnay korka. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, samakla ɗo kaw maaki, "Man istaqa'a Mo tuuti amdan, e hoore tembete, falyaqdi, yo yoɓu. Donc o wi, "Man zara'ahul qay'u", mo tuure awƴi tun, fala qada alayhi, o yoɓata. "Wa man istaqa'a amdan falyaqdi." Si o tewi kenen o tuuti, ɗum yo yoɓu. Tuure ko arta tawa ko sabu nawnaare, ma sonnaajo ko sabu himo sowi, ma ko goɗɗo luuɓi on tigi tun ko mara feere, o tuuti, ma ko e oto ƴawi, taw o susta essence luuɓama makko nga yeƴatama ko o tuutiri sabu ɗum no bonata korka. Tawi ke parce que o naɓi ga kolli waɗi ga, ha o tuuti, ɗum bonna e korka kam. O wi, "Amma man ghalabahul qay'u", amma mo tuure nden fooli, faqa o tuuti bi duni ikhtiyarihi, ko alda e suɓagol mo, fala yafsudu sawmuhu, korka makka bonata. Jowi on, al aklu awi shurubu awi al wat'u fi hali al ikrahi ala dhalik. O wi ñaamugol, ma yargol, ma yiɗugol e sonnaajo mum. Hara ko alhaali doolegol e hoore ɗum, wi ɗum kadi bonna e korka ka. Si tawi noon ti doolaaka, ɗon ka bonata, ɗon ko paccitoto. Ɗon ka itte sikki. Ɗo kadi ko masala yeddondiraaɗo. Si goɗɗo ƴetti finkaari, inni hoor ɗon, so a ñaamaari mi warete jooni. Tawi de ko goonga makko. Ko ini acca, acca, adde ɗo. Jooni mo futti, o futti e muɗum, o ñaami ha, o ñaawa gasi, c'est bon. Est-ce que ara korka makka boni? Ko selli ko ara ka bonaali. Ko noon so o jonni mo inni hino koya yemo, so a yaraali kun ɗo mayde ne, laakhara. Ko neɗɗo o doola kon, himo yaafa. Kono noon mazhab Imam Malik wonde ɗum ɗon bonna e few. Jeego o, man akala wa shariba dhannan baga al-layli thumma tabayyana lahu tulu'u al-fajri. Mo ñaami ma yari, imo sikka jemma o no lutti. Ɓangano imo jaka fajiri feerino. Imo ñaama tun o yara, o ndaari montor on, o tawi ko 4h30 won ton. E jaka leer ne bontino, ko 5h30 woni. Ka juulide, hay juulanooma. Mo hippi tun, mo ñaama. O utti e baafal ngal, o tawi o fotti e iwtooɓe juulugol ɓe. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kanko ɗo o wi haray korkam boni, ko selli kon haray korkam bonaali. Jeɗɗi on, man akala wa shariba dhannan dukhula al-layli thumma tabayyana lahu baga'u an-nahar. Mo ñaami ma yari sikkugol wonde nange muti. Niɓɓiti ha niɓɓiti, niɓɓiti, ne he ko on no fewndori. Min ɗo mi jogaaki montor. No niɓɓiti ɗo, futuro heewi. Wanna ñaama ha hara tew. Tun duule ɗen iwa. Nange min parñantan. Ƴe, nange ina ɗo ha jooni. La ilaha illallah. Ndaari ko gerɗaami. A mutaali jaka. A wirni. Ɗo kadi no yeddondira moƴƴi noon. Woɓɓe inni haray boni, ko selli kon haray bonaali. Ma ko ɓuri sellude kon. Jeetati on, man akala wa shariba nasiyan, summa lam yumsik dhannan anna al-imsaka ghayru wajibin alayhi, ma dama qad akala wa shariba fa wasala al-fitra ila al-layl. Mo ñaami ma yari, hara o yejjutu. O andita, kono hande kadi o jogitaaki. Sikkude wonde mo yejjiti ñaami ma yejjiti yari, haray korkam boni, haray halas na ala ko jogito hande kadi ko ɓay o ñaami kisa, yo jokku. O jokki ɗon. O jokkindiri ñaamugol yara ɗon ha jemma. Ngal ñala ɗon o yoɓay ngal. Amma si o yejjiti o ñaami ma o yejjiti o yari, o anditi tun, subhanallahi. O ɓugi ɗum ka junngo haali. O kontini korka kan. Ngal ñallal ɗon haray ngal bonaali, o yoɓoyta ngal. Ka madhab Imam Malik o yoɓay. Kono ko selli kon o yoɓata. Jeenayi on, wusulu ma laysa bi ta'amin aw sharabin ila al-jawfi bi wasitati al-fami kabtila'i jawharatin aw khaytin. Hewtugol huunde, tawa na ko ñaamete, na ko yarete, ɗum hewtoya ka fulkuru, tawa ɗum ko ka hunduko rewi, wano moɗugol hoɗere, ma gaarawol, ma kaaƴu, ma comprimere, moɗa ɗum, hewtoya ka reedu ga, ka fulkuru, ɗum noon kadi bonna e korka. Lima ruwiya, sabu ko filla kon, Anna Ibn Abbas radiyallahu anhu. Ibn Abbas qala o maaki, "As-sawmu korka, lima dakhala koko naati, bonnata ka, wa laysa lima kharaja, wona ko yalti ko." Mana ko yalti e nder ɓanndu ndun, yalti ka nder reedu ga ko, na tuure ko wayno ɗum bonnata. Koko iwi yaasi naati kon, ko ɗum bonnata korka. Yurid, radiyallahu anhuma, ko faandi ɗo, bi hadha ɗum, anna sawma, wonde korka, yafsudu, no bonira, bima yadkhulu, kono naati, fil jawfi, ka fulkuru, la bima yakhruju, ma, na ko yalti ka ɓanndu, kaddami, wal qay'i, wano ƴiiƴan, ma ɗum tuure. Ashiran, sappo ɓum ɗum, rafdu niyyati sawmi, ko firtugol, bonnutugol anniye korka. Walaw lam ya'kul, hay si o ñaamaali, aw yashrab, ma o yara. In kana, si o laatike ghayra muta'awwilin, wona o waɗɗo ta'wil firirɗo lil iftari, wonande taƴugol, wa illa, si tawi le ko ta'wil, fala. Bi maana, goɗɗo hoora jooni haa wano ka fana. O inna, "Hey, min mi acciri ni hoorugol nani, mi firti." O yaha, masalan, o yaha non, o ɗaɓɓoya ko ñaamete, haa o ronka heɓude. Wus, awa yaaden kontin haa kiikiiɗe yandi. Ɗo korka haray boni. Jooni noon, si tawi ko waɗɗo ta'wil, o wi, ghayri muta'awwili lil iftar, yani waggol ta'wil on jooni e misal. Goɗɗo ara o inna, ene yiɗa hoori. Misal wonɗo e gollude jooni mo gollande keefeero. Keefeero no wi'ata, "On hoorude?" O anni no o hoora. O yara, "Ene, a hoori?" O inni, "Non, o, mi hoora." O fiɓaaka anniye ga wonde hoora. Ko ta'wil jooni fii no o sortora e oɗo geddo Allah. Ɗum no bonnata korka. Kono on tigi tewo, o wi'a, "Mi anniyike taƴugol fes. Jooni mi bonni o anniye ko mi annino hoorugol ko mi firti." Raftu, o firti fes. Ɗum ɗon bonnay. Ani, hay si ɗum ɗo ko anniye on tun o bonniri. No, ko ɗo ɓe lanto ɓe inna ene ko honde anniye on tun bonnata dewal. Hara on tigi waɗali ko bonnata ngal ko. Ɓe inna salligi, so on tigi salligi ki hay hakkunde. O innoya, modi, masalan wano o so'a haaji yahugol ka hurgo, inna, "Ay, jooni mi bonno o salligi ɗo, mi yaha ka hurgo, mi waɗa vidange, mi arta noon mi salligo." Bon, yaha tun iwa, saaya. O ina, "Ah, donc, ay, mi konti yande, parce que ɗo ɗum anniki fuuyi." O kontina o salligo, on salligi ɗon ko bonɗo. Fii kala o waɗaali ko bonta salligi ko. Kono kadi korkan ɗo, so on tigi annike bonnugol korkan, ɗum kadi ko noon ɓe wiiri, ko ɗum ɗon ɓuri sellude e konnguɗi karama ko ɓe mber ko mi yii ko. 11 go'o on ko ɗon wonɗen e hattude, inchallah. Ar-riddatu anil islam, yaltugol kal islam, in aada ilayhi, si o arti kal islam e nder ñallal ngal. Ya, o hoora ha e fana. O inna kanko, he, o ronki l'islam nani. O acciti l'islam fes. Ma o wola konngol keferagal. Fes, imo andi kadi. E andi mo woli ɗum haray woni kefer. Ko on mi woli. Min koy min o l'islam moɗo mi ronki ɗum. Wono ɗo ha ka alansara, taw o ñamali o yarali. Gora e makko, karama ko ɓe ara waajo mo, kuri hulu Allah. Yandi sa maayi ɗo naata yiite. Ya o inna, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Allahumma tub alayya." Allah yaafola. Mi arti kal islam, mi naati haa mi muti kadi. Kadi ngal ñallal ɗon, woni intervalle goɗɗo goo e nder juzu min al yawm, tawi na o julɗo. Ɗum ɗon kadi bonna e korka kam few. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka o wi, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al khasirin." Si a sirki, golle ma ɗen bonay, a jeyete e wonɓe, e perduɓe ɓen. Wa hadhihi mubtilat, ɗiɗo bonnoji, kulluha, ɗi fof majji tufsidu sawma, ɗi bonna e korka, wa tujibu qada'a yawmi, ɗi waɗɗinay kadi yoɓugol ñallal ngal, alladhi ngal fasada biha, ngal o bonirngal sabu ɗiɗo. Ghayra annahu la kaffarata fiha, ko woni tun kaffara ala e ɗum ɗon haray. Idil kaffaratu la tajibu illa ma mubtilayni wa huma, inchallahu nden. korka no bona, hara kaffara waɗɗaaki on tigi, sabu na korka kan, kaffara on ko waɗɗoto ko si tawi ko piiji ɗiɗi, on tigi o bonniri korka makko kan. Ɗin ɗon en jantor, inchallah, e darsu men aroowo on. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Yaafoto darsu on juuti seeɗa.